Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe, on calminama, on juurama, on jettama kadi, on manama. En garti kadi e golle men jahannoɗe ɗe, ko siftinde en tan, ko jangde ummini en. Jangowo noon e jogui mbaadi no foti siforade, janguinowo kadi e mbaadi muɗum. Ko jangde noon renndintaɓe ɓe mbawa wondude. Janguinowo o kanko mbaadi makko ko jangguinde, jangowo ne mbaadi mum ko jangude. Nden so jangde nde yonti ɓe ndenda, ɓe kawra, ɓe golla gollal ngal. Jangde noon ewo ko namdi. Janguinowo wiyata mballe kam, kono jangowo ne foti andude, ene andi, ene faami. Sabu ene wiye ndihe tenoye, jeehe ndemoye, jeehe mbaɗoye naggam e naggam. Allah walli en enen en tenoyani, en ndemoyani, en ƴogoyani, eɗen janga jangɗele men ɗe nokkuji men ɗo gonɗen, en tampani, en ganani. Nden noon ene haani hayso haalaka, goto kalɗo woni noddama erago faade e muɗum, wonde yo ar jinga ngal ɗo gollal jahwal. Kalɗo mbawɗa wonde e dental a noddama, kalɗo oɗo vidéo yetti, a huccitema ko a daarima ko an kaldanmi. Debbo hen, gorko hen, suka hen, mawɗo hen. Amin jiiɗi wadde golle, kono golle ɗe min gandi e majje. Min kaali, min kaldi laabi limtindi. Holko woni haalaka e gandi janguinowo ko neɗɗo no menni, ko ñaamowo, ko jarowo, ko joom haajuji, kadi ko kaɓorɗe gollodirta. Ɗen kaɓor noon nafata ko enen fof jinguenɗe, keɓenɗe, mbawen dañde kayɗen golloroɗe ɗe men golle. So goto fof no heedi banggue wi on jarama jokke e golle, way kañum golle ɗe kanko o jeeyaka e majje. Sabu ko jokke golle, jokke noon kanko yalti hen. Nafata ko konngol ma rewa e wiide jokken golle. Holno golle jokkorto? Goto kala e men ƴetta jungo mum waɗa e poos muɗum, itta hen ko waawi ko nelda yetto en. Walla an joguiɗo kaɓorɗe bawɗe yettade min, nelda min, yetto min. Hay hen hunde min jaɓani. So ordinateur, soko hunde filmore, walla hunde nangore ha laaɓa ceer, on ji ordinateur no wayi, omo diira. Sa nangi haalaka laaɓata no yimɓe wayani, koma diira yaade e diirani ɗi. Eɗen mbawi heɓde kaɓorɗe goɗɗe, eɗen nanga taw ala diirani. On saaha so nangama, moftama e nder moftirɗe men, hay sinno e ngara janggo e jaam, ma won ɗon aroɓe ɓe naftoro. Gandal hay goto jeeya ɗum, ko janggo tan mbawa wiya. Ala suka, ala mawɗo, ala debbo, ala gorko, janggo tan mbawa mbiyeɗa. Wadde on dañi janguinoɓe, wadde on ndendat mballon janguinoɓeɓe. Janguino yimɓini wawa woytade, wawa haalde, ko mumo. An tan andata, an tan famata, ganda oɗo ko poɗɗo wallede balla, tawa haalani. Sabu dimo wawa haalde, dimo wawa haalde, kono joom haqqille kam ene andi, ene faami. Noode min kalde e moɗon, nanan ko haala ko, jaɓon gollon min jiya. Koto hay goto yahu ɓuuɗu muɗum, kala ko mbaɗɗa hen ko a waɗani hoorema, goɗɗo jeeya. So jangde nde ari a jangi a wawi ko an jeeyi, ɓe jeeya. So jangde nde ari a jangi a wawi ko an jeeyi.
ƴettu kuɗol ma e karne ma cabboɗami joni min garay ma joni min garay ma ƴettu kuɗol ma e karne ma cabboɗami joni min jiyamin ɗum noon wadde ko ni tan wiya gadden balle nannen hen jinga gollal kajiɗo wadde hen noon watta ko 00 221 117 906 14 81 mbaɗa yaya mbaɗa li ma yi WhatsApp o on saha sa noddimi gara kala toon so Orange Money so Wave so Western Union so MoneyGram so Ria o tan mbawɗa yetto waɗe keese he mofte hen mon ji bindoɓe ma bindi ɗum kadi a mbaɗɗo kadi mamin kal indema wonda waɗi naggam kala mbaɗɗa hen andu a waɗi min tini karne o ma windu ɗum bindo o ma tinu ɗum kadi ma andu kadi lesto kadi arayma habruma yettimama min yo Allah wallu kadi yo Allah newnu yo Allah reen ko musidɗo moon guiɗe moon saabu Allah yayali kawla Sénégal alhamdulillahi rabbil alamina on jarama wa salam